assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum yeɓoɓe Pindi TV. On calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. En jetti nene, en jetti baba, en jetti ko takki en ko taari en foof. Jetten Allah e nelaɗo muɗum saabu neɗɗo dañani e duniya ko ɓuuri Allah. Jetten ɓurɗo windere hono Mamadou sallllahu alayhi wa sallam, jarne mono hannirta ni. En jetten sababuji men kala, jetten ɓe ganduɗa kamɓe gardi en ɗo e galle ɓe, hono ɓe ganduɗa kamɓe goni Abou Samba Diop wondude kesseur ɓuuro lollude Daouda Dia, Baba Hammad Thiam heɗata hen caggal sohna Layla Diagne ko noon. ɗum noon en mbi bandiraɓe foof en calmini ɗum, en calminade ɓurɗi paadede kadi e ɓerɗe, taw noon tiiɗi tigui koye nder ɓerɗe. jetten ɓe ganduɗa ko kamɓe goni heeɓiyankoɓe meɗen Pindi TV jeeɓen ɓe ganduɗa jetten ɓe ganduɗa kamɓe goni e diaspora o no hannirta ni. tawnoɗo eɗen gandi eɗen mi kewiide so gamri tiggo yooɗi ko yumum jaggue balaɓe ɗe, kamɓe noon kamɓe diaspora kamɓe tigui cuusɗi en no hannirta ni ha tengte ɗo e leydi Sénégal. bandiraɓe men yeeɓoɓe Pindi TV kamɓe foof en jettiɓe. yewtere men Gooɓe Jiili arti e saaha muɗum, arti kadi e yaadiɓe muɗum, arti kadi e hoɓɓe muɗum, arti kadi e jaadiɗo muɗum hono banum gorko Raky Wagne Demba Ndiaye mo ganduɗa konko dusadirtumi e yewtere nde kala saaha. Demba Ndiaye mo ganduɗa konko baddatmi yewtere pattam lame ɗo e Pindi TV. Demba bisimilla ma, calmodira e bandiraɓe. taw kadi eɗen jogui hoɓɓe tedduɓe kadi en mbiɓe bisimilla mabɓe e nder galle. taw noon hande koɓe hoɓɓe janggo kamɓe goni bismoroɓe e galle o no hannirta ni. Souleymane Ba, Souleymane Hammadi Koyle Ba, gorko mo Sinthiou Thielaw, en jettenmo bismoɗenmo e hannirta e galle e wondude e Habib Ba, Habi walla mbiyen Biba création, Diop Habi Diop jaafoɗon ko Habi Diop walla Biba création. Demba Ndiaye konngol e yeeso ma, calmodira e bandiraɓe no hannirta ni. taw noon golle mantinde ɗe mbatta e galle o. Demba bisimilla ma. Allah jarama sohna Raky Wagne, debbo mo Deme Diri. A salminama, a weltanama, a wiyama julmo wuuri e ya julko heewi. nde tawno ka debbo moƴƴo mo joom becce diaƴƴe, debbo mo ganduɗa ko awnani dariɗo e lawol soyni hoɓɓe togi. yimɓe coyno maɗo moƴƴi gara taw maɗo moƴƴi ko wata goppu maɗo moƴƴi. Seydi Wagne debbo mo Deme Diri. wa ɗum ko en calmini hoɓɓe meɗen hono Souleymane Hamadou Koyle gorko mo Thielaw, Sinthiou Thielaw, walla sa welama nawama to en to Thilo Boubacar. joni kadɗa hoorema ene wondi e bani men debbo hono Abi Diop, debbo mo Thilogne wuuro ceerno Hamme Baba Talla, walla mbiyamo Biba création, nawen mo to Golf ha to Guédiawaye. en calmini hohoɓe Pindi TV ko ene mawɗo Abou Samba Diop en. e premiére question Daouda Dia par ce que hewɓe mbiya an saɗaɗo ɗo a hewani haalde annata e damal hewani salminde joom gallo. donc ceerno Daouda Dia en calminimo kanko e dendagal yiiloɓe ɓe wonde ɓe foof. en calmini nena men Layla Diathia kay kawmen Hammad Thiam e dendagal liggotoɓe Pindi TV ɓe foof e joguiɓe kaɓirɗe ɓe foof kamɓe foof ɓe calminama. bisimilla ma sohna Raky. eyyi Allah jarama, a jarama Demba Ndiaye. yajanta hen so wona tottude hoɓɓe meɗen ɓe calmodira e bandiraɓe. taw noon eɗen mbi eɗen bismiɗo hen hoɓɓe tedduɓe, eɗen bismiɗo hen hoɓɓe fattam lame. ɗum noon yajanta hen so wona rokkude Souleymane Ba o salmodira e bandiraɓe. Souleymane calmodira e bandiraɓe, kalana bandiraɓe. taw eɗen gandi tigui rigui sen bismima Souleymane Ba ko gorko mo ganduɗa fanniyankagal to yaari o yaari ko banggue mbilew. bandiraɓe sen mbi mbilew noon, mbilew waɗi ko danawal e ɓalawal. ɓoyata min naata e namde meɗen konko Souleymane Ba namdoɗen mo ko woni ɓalawal e danawal. kadi eɗen gandi kadi ceerno Souleymane Ba machallah konko mo laaɓa ko wiyete ko guisani. ɗum ɗon ko gueɗal ngal Allah rokkimo. ɗum noon ɗum ɗo foof ma so salmodiri e bandiraɓe ko namde ɗe pewnotere makko. Biba kadi ma arɗon Biba création mbeɗa mo jogori tigui ñantude en. Souleymane bisimilla ma. mi salmini noon bandiraɓe mo fof, mi salmini momo yettimon. kadi ɗum ɗo fof ko sababuji, kadi fof ko an waɗi sababuji garniɗo. ene wawi tawi komi naati hande télé ko an nani ɗum. enen noon ɗum ɓoydi en ɓoydi no fewi. kadi mi salmini kadi bande gorko o, mi salminiɓe kadi ɓe salmina kadi kamɓe fof wonɓe ɗo e télé ɓe fof. mi salminiɓe kamɓe fof. mi salmini galle o, mi salmini kadi joom galle o, mi salminiɓe kamɓe Abou Samba Diop en fof kam mi salminiɓe. mi yettima noon no garirɗami bisminiɗami ɗo hande ni. mi yettima no fewi. kono an seydaɓe ma e wondiɓe ma fof mi juurima mo, mi salminimo. Allah jarama, jarama Seydi Ba.
golle ma jooɗi peewi ko noon tigi taw noon ko Souleymane Ba bismiɗen ɗo hannde sen mbi Souleymane Ba noon min eɗen nganndi hewɓe eɗen nganndi holgonɗo Souleymane Ba Souleymane Ba ko gorko mo ngannduɗaa ene yaare baŋnge mbileewu sen mbi mbileewu noon hannde eɗen nganndi e leydi meɗen hannde ɗo tolniɗen yewte gooɓe jiile noon hannde ma waɗa heen yewtere fattam lame yajanta hen so wonaa tottude Biba salmodira e banndiraaɓe Biba ƴetta micro e Souleymane calmodira e banndiraaɓe assalamu aleykum galle mi salmino onon fof dow ha less mo woppani hay goto mi salmini galle Lendi TV mi salmini wonde plateau mi salmini onon fof mo woppani hay goto bisimilla ma Allah jarama Biba golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi yajanta hen so wona nadde nder toɓɓere meɗen mbiɗen ko gooɓe jiile sen mbi gooɓe jiile noon ko Raky Wagne debbo mo Demet filanta on yewtere nde yaadude e banum gorko sen mbi banam gorko o woni Demba Ndiaye gorko mo garli worgo Demba noon hannde en bismimo ɗo bilejo en bismimo ɗo ene kadi mo ganduɗa konko woni Biba création yajanta hen so wona ƴettude konngol ngol to duttine ɗum to Demba Ndiaye mbaɗen namde fewde e mo ganduɗa konko woni Souleymane namdalam gaɗa ngal e ceerno Souleymane an kam gisani ka jannguɗo ɗum walla ka donɗo ɗum walla ka wonɗo donɗa ɗum walla donɗa ɗum koye taane walla taane roni koye tanum walla ka garɗo tan aɗa wawi gisane ma walla ka jannguɗo ɗum mi ruttino Coumba Demba Ndiaye konngol konkono o waɗa namdal makko saabu eɗen gandi temps men heewani no feewi ko nder konngol nder haala men tan mbawaten namdude konngde men sen tottima micro o wawa hen jabtade Demba Ndiaye bisimilla ma Allah jarama sohna Raky no mbiɗa ni won noon waktu o wona waktu jaaƴon feewi ceerno Souleymane Amadou min calmini seydi Ba ko Bade eyyi ko Raky wima ko wiyete ko mbilewu beela janngu ɗum walla beela ron ɗum mi janngui ɗum kadi komi donɗo ɗum mi goni ɗum e tanam mi goni ɗum kadi e babam kono gande maɓɓe mi certi matode tanam o e babam o gande maɓɓe en certi aɗa faami eyyi ko babam o noon jogui kañum jogui ko gandal ɓaleya kañum safran anani safranno gandanɗa hoorema yimɓe yande tawa wonde seydanuji safro ɗum anani o ɗon baŋnge ɓurmi jabbodirde e babam woni ɓaleyal ngal danayal ngal ko tanam jangini ɗum par ce que tawmi ko ene e liggo tawmi ko toni tawi tanira ɗum e babira ɗum fof no tawi ɗum e gandal ngal ɗon kono kadi Allah kadi ne resini ɗum wonko wawi wonko wawi kadi ala tusɗon kanko tane o tanam o kadi o jogui ko goto ko yayam goto o jogui ɓiɗɗo ala ɓiɗɗo goɗɗo tane gorko tane gorko Allah no rokkunomo ɓayre e yimɓe ilifaɓe ɓuccitɓe makko kala konngol ngol kadi ngolo yanno fof dirata hoɗo jooɗino kanko jooɗino ko lumbol cili ko sara Thile Boubacar walla no pour heeɗani e lumbol cili woni hakkude jum e Namarel woni wuuro mon origine bomboje woni wuramen woni wuuro mon origine ngo ɗo ganduɗa ɗo dawɗon ɗo ɗon dawɗon machallah ɗon jannguɗa mbilewu ngu ɗon janngumi minen gayindanno somin gayindoyi somo itta lekki mi daro mi huccitani nden aɗa dañi duuɓi no fof dañi mbiɗa dañi hedde duuɓi sappo e ɗiɗi safani gondumi e makko ha dañmi duuɓi 35 mbiɗa jangga gandal aɗa jangga aɗa ayna e ayna mbiɗa jangga gandal ngal kanko janguintuma gaynaka e gandal ngal fof fof kanko waɗa faami ɗum kimmi danayal ngal ɗum taki mi lekki jakani par ce que hen dañan emi mahi hen ala fof komi waɗani nde dañata hen ha mbawa maade hen taw omo wuuri walla ko tawi o tawi kanko nden omo wuuri nden omo wuuri kono nde o yeehi ha hanti o tottima ha paari hanti o ñagani nden min mbattumi wadde golle eyyi joni haade mi toftude Raky Wagne wasata taw namde ɗe ɓeeɗo yaaji waktu o wona jaɗin fewi
nde o tottanma gandal ngal o yamirma wonde ya gollu ni no gollirta holko yamirma ya waddo e innama aade ɓeɗo ene aɗa waddo e innama aade ala ko rentinma otomi jam hay goto o haadimi kala komi anda otomi liggo kala ko gandumi yomi liggo kala yimɓe so yeehi ha ngare makko tawa o wawa ɗumen tottude woni gueɗe o wadda amen min waɗa gueɗe par ce que o jangini kam jarama ceerno Souleymane min namdi waɗi noon namdal wonde so tawi guisane o joni joni a haali wi guisane o ka janggude ɗum ɗon en diwat ɗon dokken sohna Biba création konkon wasara taw wonko namdoto ceerno Souleymane taw noon hande toɓɓere men mbiɗen ko mbilewu kalɗen hen toɓɓere kalɗen hen danawal e ɓalawal danawal e ɓalawal noon sen kaali ɗum hande min tesko boneji ɗi ene keewi wasata joni joni ma ceerno jumpanen ɓalawal ngal ko banggue haareji walla ko nandi hen en teskima ɗi wari joni wayno leydi wileɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni jooɗiɓe ɗo ɓiɓɓe leydi ndi kamɓe teskaka hen kono en jii ummotoɓe bowal leydi ndi so gari ɗo en ene keewi wadde boneji ha wargo hooreji yalta hen ɗum foof koye dow mbileegu jiiɗen ɗum min somi tokki sohna Biba o waɗi hen o ari hen après mbe sikki mbawa jabade hen sohna Biba saɗa jogui namdal fewde e ceerno Souleymane eyyi ceerno Souleymane minde somin namdonma mami namduma anda yimɓeɓe ama anduɗa sukaɓe rewɓeɓe kamɓe ɓurat arde taw soɓe gara en mbiyatma est ce que an aɗa wawi walla an a wawani en haalata ɗum sen nani hunde an aɗa nde he télévision ji ɗi taw aɗa waɗa publicité ji ɗi taw sihilam ari wi ceerno omo wawi armi nawma he ceerno taw an a meesa yaade he ceerno a andani to ceerno ummi andani ceerno bammukum e yummum to woni gara tan nana ceerno tan mbiyama mi yeehi he ceerno pour mi daara ceerno o ko hollion ceerno ɗum saɗa haala hen ko holɗum mbiyata yimɓeɓe eyyi aɗa andi affaire ceernagal weeɓani résultat ceernagal weeɓani neɗɗo no wiye ceerno taw jogui ko ceerno hoore mum goɗɗo ɓalno hoore mum wonno jogui ganduɗa ko wawe wadde client wonno wawi waɗande client mum taw jakkodira e ceerno par ce que tan seereɓe ɓe ene waɗi moƴƴuɓe ene waɗi hen goɗɗo kono noon kamɓe fof kam aɓe moƴƴi par ce que kamɓe fof hen ɓe dañate ɓuura he goto fof woni koye arsugo mum sa yatti hande inde ceerno a yatti heɓe fof way kono neɗɗo jooɗima ha ɓooyi nanata tan koye seere kala pinɗo dawat ko ceerno ma woni ceernaɓe mawɓe ma woni seereɓe tokoso kono il faut woda ko jinniɗa fani ɗum ɗon tagi ceernagal jagga ceernagal hande ne jagga defgol manngol wonko woni ha heewi ha wayno de est ce que haaliji keewi ɗum kumta haaliji hen affaire examenuji ɗum ɗo fof nene e seeɗa fof joni sa yiiɗi wadde taw kamɓe koye mabɓe aɗa yiiɗi wadde examen il faut jahata ceerno ñagonno daña mbiya a o de ne wawi taw Allah tan kadi wadde moon wona e seeremɓe ɓe ne keewi façon ŋaji kono won seeremɓe kadi gandanɗa hoorema koɓe fiyoɓe ceerno piyowo noon jiiɗani ceerno tan joguiɗo lekki mum ne waɗa ceerno piyowo ne wawi wiiɗo ko joni joni yaaha fusa galle janano fof keti yaaha ceerno ko aadi yo won aadiyanke kala to garɗa ɗum yo taw ɗum aɗa wonde ceerno he so waɗinima jaaha gaddana goɗɗo ara goɗɗo ara haajuji kewɗi kumto faami ɗum tagi ceernagal hande tiiɗi e leydi ndi kala mo wi ceernagal tiiɗani a haalani gonga mi watta e kay mbeɗa sikki golle mum jooɗi peewi ceerno Souleymane namdal Khadija ngal Khadija ƴettu micro o mbawa haalde par ce que ko namdiɗa kono waɗi fayida no feewi saabu eɗen gandi sukaɓe rewɓe ɓe no mbiɗaɗa ni kañumen ne keewi tigui notade e seeremɓe ɓe kadi machallah namdal ngal waɗi fayida no feewi ceerno Souleymane min namdimama konko joni joni ko fate e ko wiyete ko
o ɗum o arti hen so tawi wonko wawi lernande hen yimɓeɓe walla so tawi o nanani question mi refta hen ceerno Souleymane an noon namdal mo ganduɗa waɗi fayida saabu ɗum ɗon enen rewɓe ko enen jahat to seremɓe ko enen goni waɗoɓe ɓe saabu toɓɓere nde fof eɗen mbawide ko enen jeeyi ɗum par ce que wileɓe ɓe ko enen notto ɗumen a wi neɗɗo anda yummum anda bamum a nani ceerno tan jaaha notirtami anda ceerno waɗata ko gueɗe ɗe pewani anda holko ceerno waɗata hay goto nawani hay sababu goto nawa jaaha toon ɗum ɗon tampini enen rewɓe hannde tottita ceerno Souleymane micro o mbawen artude tigui e yewtere nde totten Demba Ndiaye gorko mo garli worgo watara ko weddi hen mi artira konngol mi artira question e ceerno Souleymane Demba Ndiaye so tawi wonko ɓeydata hen eyyi weltanima sohna Haby Diop o wi ceerno Souleymane tawen waɗa sacrifice wayno kono sadakeji duufoji ƴiƴam jomum ara e maɗa mbima min de mbiɗa jogui haaju sanggam haajuji ne ceerti mbiya ɗum ko ma rufu ƴiƴam ɗon beele ala funti gonɗo ɗon rufugol ƴiƴam ngol par ce que ene yiɗi caɗele kewɗe ko ɗum joni heewi addude caɗele won hewɓe nan ɗo mbiya gumo e leɗɗel goɗe mbiya hande ne jiɗi tottede nayyi hakke kolce nogas yo laamu ngu tottu ɗumen ene ñagono leydi ndi walla gara umen joni aɗa woni a wona joom doole no fewi jomum wima ya addu sadak naggue ɓalegue ene wonde mbeewa pura ene wonde gertogal danawal ɗiɗo sadakuji foof dentata fayta koye neɗɗo goto ɗum holko pamɗa e ɗum ɗon eta e affaire sadak namdi ko banggue guisama sa jaggi neɗɗo guisama haalni ɗum ari addi haaju ma deƴƴi a yaltini guisama a ƴeewi programme fo ha gasi ma wi ɗum sadak on on anda aɗa faam sadak oɗon no e lekki ki ɗum ɗumtata haaju il faut kolla jow kadi sadak mo par ce que yimɓe han hay goto gomani haydara nde waɗi hen noon namtoɓe sadakeji waɗa e poos pour kedi jaa enenen wondani hen sadaka humtata haaju ko sadaka o yo humta haaju joni joni aɗa faami ɗum wayi kono rafini rafi joni tawi wonde hoore musore aɗa lelo aɗa hoore ma wonde hoore musore aɗa signa rafi woni yanema jaggi ɓerde nde il faut ndufa ƴiƴam totta ɗum lekki looto ɓuura ɗum lekki e ceerno Souleymane mbar so neɗɗo a waɗi on sadak neɗɗo o rufi ƴiƴam ɗam mbare neɗɗo ne arta e ma wima haajo humtima eyyi ene waɗi he gandanɗa ene gara haajuji men kumtima faami ene gara kadi woni hen kadi yahoɓe jaaha e serno goɗɗo taw joni ligguey o gasani ligguey mon hakkude mon gasani ɗo ligguey o gasani ko kadi yaha ceerno goɗɗo traitement o foti ko wonde continuité eyyi joni mi neɗɗo arata tota ɗum sadak mbaɗo noyam après yaaha banggue goɗɗo so tawi kadi yaaha continuer toon traitement ɗum ɗon bonna ko traitement somi faami e nder haala ma eyyi joni aɗa andi yimɓeɓe ko hewɓe hen kono sukaɓe rewɓe nani hen kañumen nannata neɗɗo e ceerno wonanno joni sehlam o yaha adda goɗɗo o yaha adda so yaltino no lootima lekki ki ɗo ene balɗe ɗiɗi o fokkito yaha ceerno goɗɗo o bonna lekki ki taw lekki ki ɗo e yontere il faut no udditade ma joni kanko o heeñi o heeñima o yiiɗi ceerno goɗɗo on tottamo lekki gokki taw ko ummi ko hedde Casamance walla Guinée Bissau taw leɗɗe ɗe kirodira ɓanndu ñoƴƴo o hotko andude ko hol ñaganiɗo ko yaala eyyi ceerno Ibrahima mbeɗa namdoma hakkude ceerno e kulol Allah saabu so neɗɗo wi mbilewu wi ceerno bilejo wi ceerno mo ganduɗa hon ko ceerno ganduɗa kañum ko denɗo ɓurano aɗa wawi sernudeɓe kamɓe ɗiɗo e dow e gueɗel so tawi neɗɗo ari e maɗa wi min de mbiɗa jogui haaju mo ganduɗa won gonɗo to en to nokku amen to mboɗo yiiɗi o yalta wuuro ngo walla won gonɗo e galle amen mboɗo yiiɗi o yalta wuuro ngo walla o haangue walla dendidiɗomo walla gueɗe mbaɗe noon en so jomum ari e maɗa haalnima ɗum en tant que ceerno village o hol no dardirta oɗon neɗɗo e hol feere nde jogotoɗa e oɗon haaju mo adduna mo adda e maɗa kanko e hoore ma so ari aɗa ka liggotoɗo aɗa wawi wadde nadde ma programme ɗi par ce que
te torgala affaire ɓaleyalla wonko mbawɗa ligganade mo taw kanko hoore makko miiƴata ko yaade tan bonande nde ɗo par ce que bonande nde hay goto yiiɗa bonande yaltinde neɗɗo galle walla yaltinde neɗɗo nokku ɗum ko hay goto yiiɗa kono waɗ mbiyuma simple te ɓe wonko mbawɗa e gandal wonko mbawɗa wooda ko tottuɗama hakkille o ne yalta e ɓooya affaire gueɗe bonɗe ɗe taw kadi haaju makko kadi humpo kadi Souleymane ɗum heewani e monde ceerno Souleymane wallahi ɗum heewani e wileɓe hannde ɗe wileɓe heewi ko sernude hakkude par exemple couple jomumen ceernde par exemple hakkude yumma e ɓiɗɗo jomumen ceernde ɗum ne heewe meɗo ene heewe moɗon ene waɗe moɗon en mbawide ko foof kono yoga e moon ene mbawi ko ɗum mbaɗata ha tengte noon e ɓe ganduɗa kamɓe goni yillotoɓe en nane nder haala mi haali ɗum mbimi est ce que jojjani hannde o wileɓe leydi men ɓe payidina gollal maɓɓe ngal ɓe jogui ngal ɓe usta ko wiyete koɓe pawata rewɓe ko gollal ngal ngawje leɗɗe ɗeɓe jogui ɗe danawal e ɓalawal ngal ɓe ceenda ɗumen an so tawi neɗɗo arema a ƴeewi ɗum a waɗino ɗum guisane so tawi ceerno Souleymane ene laaɓa guisane kala mo ƴewanɗa wima min de ko mi yii ko mbiyeɗa kam kam walla o yii kam est ce que wawa widema an ko ƴewanmami ko hoto waɗ naggam e naggam o waɗa ɗum ɗo par ce que a yiimo aɗani ko foti wadde a yi sadak makko hokkuma conseil par ce que ko ɓiɗɗo leydi hono ma ni hoto ƴeew kalis makko mo addantuma o hoto ƴeew haydara on wawini o yomma kalis kono kadi yo won e dow nunɗal kono ɗum teskama hewɓe moɗon mbaɗirta ɗum nunɗal ceerno Souleymane ɗum ɗon ko holto fawɗon ɗum e kadi aroɓe ɓe kadi dokke kalisaji ha mbayde leydi kadi mboma ɓiɓɓe leydi meɗen en teskima joni eɗen mbawi wiide hanki walla hecc hanki wonko kewiɗo ene ko bilejo goto teska waɗi ɓiɗɗo leydi Sénégal naajo waɗi ɗum ko amdu e belade saabu ko ceernagal o yaruno toon on ko ceerno ɗum ɗon hoto fawi ɗum ɗon hande hoto fawi onon est ce que onon wileɓe leydi ndi on denninta fulla moon e fayida moon e gandal moon e leɗɗe ɗe joguiɗon ɗe e ko ganduɗon hen ko ɓiɓɓe moon taw jahara hay banggue goto taw koye moon tan kaɗata ɗum ɗon est ce que hande ne wawi webde e leydi ndi walla wawa webde e leydi ndi ceerno Souleymane ene wawi webde leydi ndi kono noon probléme o e banggue yidde ene heewi leydi jedde yidde jiiɗa tan ganduɗa ka heɓata ene heewi koto banggal yimɓeɓe walla koto banggal feere banggal yimɓeɓe aroɓeɓe par ce que foof ko affaire clienete ɓe mbaɗa ɗum jakasa par ce que sa ari joni a wi waɗanam kaari walla waɗanam karani aɗa andi an gaɗɗa ko bonande wona sono gaddunɗa tan ko lootade tan pour place ma audito walla ganduɗa hoorema yo ɓesguma fof nanodir ɗum ɗo kam bonani joften sohna Biba annene yiyande ma e ko kalɗen ko tottumo micro ceerno Souleymane kanko sohna Biba kanko no haali hen yiyande makko saabu namgal nam wonani wonno fayida sohna Biba ko kalɗa e hol conseil kadi mo dokkata wasu par ce que gonɗen koye émission men koko seɓɓiri karal o suuti juuɗe ɗe wi hojomaji men gatti mbaynoroɗa joni noon mbaynoroɗa bandiraɓe konngol ma cakkitingol e conseil wileɓeɓe mbaynoroɗa min komi kalata tan jamanu fusima ndax arat he ceerno mbiyamo yo waɗanma kalis pour daña sa dañi 3 millions o waɗanma hen 6 millions taw ceerno omon jooɗi o dañani sah 6 millions walla o jogani sah 3 millions ɗum ko kaala tan ndax ceerno mo so joguino 3 millions o jotta toon omona haala ɗum joni fusima walla jiiya goto cukalel tan anda ko cukalel l'âge de 18 ans l'âge de 16 ans o wayi ha he ceerno mbiya komi yidde debbo walla komi yidde gorko walla komi yidde ɗum ɗo taw ɗum ɗo ala importance surtout ɗum ɗo ko dañde importance woni ceerno sa dañi ujunere sa yeehi he ceerno yo waɗanma hunde pour lotoɗa mais a yahat he ceerno mbiya ko ujunere jogɗa o wiima ala sa dañani ujunaji nogas ujunaji temedere mi waɗantama hay hunde joni ɗum omo heewi he jamanu ɗo joni holɗum waɗatmi tagato mi salmi onon foof galle o foof dow ha less mi woppani hay goto mi weltima he débat o ndax débat o machallah o dañi importance minen mi salmi noon on foof dow ha less dal mi woppani hay goto merci beaucoup Allah jarama sohna Biba golle ma jooɗi feewi machallah ka juddu jeeri ko na waddi hen min nani min paami
Demba Ndiaye mbiɗa sikki am ko jiɗɗa haalde kaala kadi mbaynotoɗa konngol ma cakkitingol mbiɗa sikki karalla men o guilnano suuti juuɗe ko mintaji 5 keddore ɗen ɗum noon mbiɗa sikki moɓe dokku hen hay soko seeɗa ɗum noon haal hen yiyandema Seydi Ndiaye. eywa ha mi waɗi kam gonɗen koye waynade sowano ken waynotoɓe ndeysan sohna Habi Diop ko haali ko wonko heewi ko jiimi hen wonko heewi kadi ko pammi hen seeɗa saabu o wi cukalel tokosel dañɗo duuɓi 18 yaaha nawa hoore mum to ceerno mo ganduɗa oɗo ceerno o ala hay mantode wotere o ala mantode ceerno ummi koye Nigéria il fallait yimɓe cuusa haalde ɗum ummi ko Burkina walla ummi ko Mali en ganda gande mabɓe no mbayi en jiida e mabɓe aada en jiida e mabɓe tariha cukalel ngel yaha toon nden hewno so tawi cukalel dañi ko wone ɓandum ko jinnaɓe mum guidato tinde walla cukalel ngel dañi haaju walla haajane haaju ko jinnaɓe mum keewi nanngude junngo muɗum jaaha o to ceerno biteɗo Dembel Thiaye Bolo enen gandi Dembel Thiaye Bolo jooɗi koye galle muɗum ko gaynako walla ko ndemowo jooɗoraki tan mbilew walla jooɗoraki tan funtude yimɓe ɓe nawa ngel toon aha ɓinguel amen ngel de ene natani examen walla ɓinguel amen ngel ene natani ɗannungal o halfine oɗon itta ko ittan noon totta mamiraɓe mabɓe walla ko mamiraɓe mum tottanno mamiraɓe ɓeɗon waɗa e ngel ɗon cukalel hoolare ara saabu ɗum ɗo fof ko bataille psychologie tan ko hoolare yekini ɗo wiya beele ñawdorgal ne wawi tagde liɓa combat o wi ɗum wodani ko pour jomum yo jogo hoolare tan wadde saɗa yaha emo kooliɗa kadi saɗa yaha kadi hoolo jinnaɓe ma saabu duwaw ɓurɗo teddude ha keeɓa ko jiɗɗa ko koye jinnaɓe goni ceerno goto meeɗi arde hen o wi hayso tawi ganduɗa hoorema oɗa ko pettowo bal haydara wawa a ƴetti temedde ɗiɗi a wi nene yahanam to oɗa o ñagano kam pour mbawa dañde hoolare so yumma ƴetti temedde ɗiɗi yaade e ma e ceerno walla yahanima to ceerno addi tottima lowtima alay sago Allah jaɓat tan onon sukaɓe rewɓe on jii ko kewi ɗo ñanden ko hunde mimmi ɗon kemi silvis cukalel dewel ngel no warirani million ngaji mum nawa par ce que mbinde o yahata to ceerno village o malinajo o Hamidou Sidibé o nawi ko 3 millions et quelque cukalel tokosil a waynaki hay ɓe liggottoɗa jaaha toon ceerno Hamidou Sidibé jeeya ko Mali ala identification go hay goto hoɗi ko Thiaroye hay goto dara hoɗi yiya 3 millions e maɗa meeɗa yide 3 millions nanguma somo wawno wadde maɗa liggey ni o liggo détournement heɓa 3 millions waɗat est ce que o waɗano ɗum walla mbiya aɗa hebta kalis ma o janfoma o warmata he gortinani donc yonti onon sukaɓe ɓe gandon arsugue forcetake duwaw ina rewi koye jinnaɓe maɗa kala kaɗa waɗa yaade jinnaɓe maɗa kono en beltanima bandiraɓe foof saabu ko faye nagge ko heeƴani bari foof en beltanima ceerno Hamidou ceerno Souleymane Hamidou gorko mo Sinthiou Thielaw en beltanima sohna Raky Wagne en beltanima kadi bandiraɓe wonde e Facebook YouTube ene wonde Facebook vraiment eɓe mbaɗa hen commentaire uji baɗɗi fayida sohna Raky Wagne hande noon il faut bandiraɓe dokke hen temps tan mbaɗen ɓe remercier saabu vraiment ɓe mbaɗa contribuer kadi ɓe gonca en ɗum noon kamɓe foof ɓe beltanama sohna Raky Wagne konngol artema Allah jarama Demba ɗo jeni ɗo ɗumninɗa tan ko ɗon puɗɗortoɓe saabu sa wi kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe wonɓe Facebook ɓe e wonɓe YouTube ɓe waɗoɓe commentaire ɓe en jogui tan jettore mo ganduɗa jogui koɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi en jettat ɓe jarnen ɓe ceerno Souleymane konngol ma cakkitingol mbaynoɗa bandiraɓe ɓe mbiɗa sikki hankkadi hojomaji men ɗi gasi ha laaɓi mi ara udda yewtere nde hankkadi affaire ceernagal meeɗa hen ɗoto mbimon fof ceernagal waɗi omde affaire waɗi ceerno wona gotum par ce que hunde wona gotum eyyi ceerno e omde affaire wona gotum seeremɓe mawɓe wileɓe kadi gona gotum sa yi ceerno mawɗo ummima e galle mum are bilejo yo lot ɗum lekki aɗa andi wonko joguino kono noon ko joguino ko koko horani ɗum eyyi heddi ko noon ko hunde foof ko gandodiral ko teddugal woni hen eyyi seeremɓe ne bonna waɗi hen kadi moƴƴuɓe par ce que seeremɓe kam ala saago yimɓe jaaha mumen eyyi kono noon bonɓe ɓe bonni moƴƴuɓe eyyi mi salminimon noon mi juurimon mi salmini galle foof mi salminima no kadi yo Allah waɗɗo kadi sutoro waɗɗo ɓuural kadi Allah waɗano keewal ha heewa Allah addanmon jawdi ha heewa ko Allah rokka mon sagoji mon ko ɗum tan min ne calminan mon jarama merci Allah jarama Souleymane Ba hande konko wonno koɗo meɗen ko Raky Wagne debbo mo demet yaadude e bonum gorko mo garli worgo
yewtere moɗon goɓe jiile noon hannde ko ni siforino invite ɗen ko bileejo jaaduɗen heen e Habi Diop konkone ko Abi Diop création walla Biba création o weltanama no feewi en jettiɓe en jarniɓe saabu kamɓe gonno hoɓɓe galle meɗen kalen tan e ko wiyete ko mbilewu ngu kam hannde en jii woyni en no feewi sukaɓe rewɓe ne cuusi ceeremɓe kadi ene jiiɗi kalis ene cuusi Allah sacrifice ene mbayno leydi ɗum noon mbaɗen tan ko wasu e leñol ngol mbatten tan ko wasu e aduna o foof yimɓe fof yo goppu seremɓe ceerno ene woodi noon ɓe ngannduɗaa kañumen sa jeehi ma mbaɗane mbaɗo no ceerno Souleymane Ba aɗa anndi ɗum ko ɗo jeeya koye nder leydi ma jeeya aɗa anndi ko jeeya ko Sinthiou Thielaw sa yehi toon aɗa jogui ɗo jiileɗa ɗum mo ngannduɗaa ala ɗo jiileɗa ɗum haydara takkodirani moon keeri moon gondani ɗum ɗon ndentoɗen ɗum calminen diaspora o foof saabu kamɓe eɗen gandi kamɓe ko goɗe tiɗɗe ɓe mbaɗa ngane wadde saabu eɗen mbi en jogui tan jarama jogui ganduɗa jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi saabu diaspora ɓe mbatte men hakkille ha tengte leydi men Sénégal saabu eɗen jii YouTube o machallah yimɓeɓe ne participe banggue Mauritanie o kamɓe foof diaspora de maniére générale kamɓe foof en jettiɓe no hannirta ni taw en ngala ko ɓuuriɓe en mbiɓe ɓe jarama kamɓe foof mention spéciale noon équipe men Pini TV ɓe ganduɗa kamɓe jogui caméraman uji ɗi Ndage en Ndeye Fatou en Ali Fall en machallah mo limti kala juuma Allah jarama on jarama vive Pini TV on jarama no feewi Biba création kanko waɗi ni mi woni he Guédiawaye komin hande bonni hooram sa yi komi wayni grand boubou waɗi grand boubou waɗi hen damine bleu ko Biba création woni Guédiawaye marché Sam centre commercial dow mi salmino onon fof dow ha less merci eyyi min ko Souleymane Ba mbiyetem gonmi ko pharmacie golf eyyi numéro téléphone noon ko 656 20 45 eyyi affaire ƴeewgal kam kala garɗon ɗon mami haalan mon ko laaɓi kila ƴeewgal ndiyam ha e leydi ɗum kam ala ha janggo ni neɗɗo kam yo ar tan jooɗo deeƴa ƴeewa mi holluma ko mbawmi ko so Allah jaaɓi jarama merci jarjo bandiraɓe yoɓeɓe Pini TV e jiiye wuttamo waɗi ni ko soppe dabah waɗi ni ko Dieynaba Wagne Dieynaba création toon to Suprime soppe dabah kala cohluɗo hen sa yirimo Suprime ma tawmo toon ko tailleur mo ganduɗa machallah ko tailleur ngana ko konko waɗi ni guila dow ha less e on jii ñewtol ngol no wayi wadde simple kala cohluɗo broderie omo waɗa sa sohli damini omo waɗa kala hen ko cohluɗa omo waɗa simple omo waɗa mbiɗa sikki bandiraɓe nani paami Dieynaba Wagne toon to Suprime walla mbiyen Dieynaba création toon to Suprime walla soppe Dabah Malick Allah jarama on jarama